baba wana ma tabidun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma tabidun la a'budu ma tabidun andum tan aron gehen be dul assalamu alaykum maaleykum salam no baddo do don cel awa no gordon si tan ane baade o don do haron jeddidira ma tabudu la tabudu minde baada mo ko dañi pondir hen gila korka dari ha han imine o uliya al kafirun o uliya al kafirun min puddima dum avant korka ha min badi pause korka ari min puddi ha hande do haaj kono ay cerno modi ay an système no jangirta ni fewani système ma o mojjani deb neddo sede jangini dum sede tawi weladi hakkille diadra koy pigal ayni lao yadata koy piyamu sawru walla piyamu dum do ndeno fuddo nadde si arfim ko min jangintam ala an foti fi non ala ko min jangintam an ma ngannda pigal woni hakkile ma arfi ala min kay fiam wannan nam kede min kay sinu min jangina no mi fiam an kay dettu responsabilité ji ba mi fianim tan on do han on jeddidire la ta manda ko la tabudun la ma tabudun an ko wondi ma jange men ko wondi ma jange men ala problème ala ko pigal ngara piana horema min mi fiani fimo o ko wala hakki mi fiani min barani ko jiranna kam ko an fi caggal berne ma nde moƴƴani way min a wawi yam haydara morma jongo yo kaw ko haali fof ko gonga de oyi holɗo neɗɗo gaytal jangguinoɗo kaw so wawani ga ƴewlo locol walla sawru piya jomum mi fiya holon janggo o mi fima an so wona min janggar ɗo hen min gami poɗɗa fiiɗa mi wawani sa woppi pelente wattuma fiiɗa nani woppa ha goppa pelente min mi fima ganna kam pelente min ɗo purimam tan jaala gaddayɗa kam kayit aɗa mune cuppala nayi kam uli ayol kafiru la abud ma tabi anda sa waɗi mes hay sa lawƴi hoore ma nde laaɓirta noon fof mbaɗande joomi itta ɗum inchallah foti fayde guitta ɗum de ayi ɗum an iska ala bamɗini jeynaba duurum jaam oramde ɗum laaɓi ɗum woni mam ko jaam kay laaɓirta noon mes tan ayi ɗum ɗo wat feere ƴeewa ɗum ɗo henne sankoye lawƴa ɗum wona ɗum ko jeynaba mbeɗa weltanima noon no feewi sa sabu ɗum hakkude ma e kaalidu no wayni mbeɗa welti hen ha ɗon wawi haadde debbo moƴƴo ni waɗata no mbaɗɗa ni sa wonde joom galle ma ha woodi no wayi jooɗɗa muñana ɗum ni no mbaɗɗa mbeɗa welti hen no feewi sabu ɗum kaalid hande situation mo wonno sa welanoma jaaha te sa yihino hande ko Allah addi ko tawatama ɗo sibi ɗum ko pular wiyata ko mo muñani cuurki dañata ƴulɓe an noon hande a muñi cuurki ha laaɓi machallah a dañi ƴulɓe ayi hande joom galle ma ni dañi liggey ɗum fof ko muñal ma waɗi noon te machallah min ɗum tan ko ɓeyɗa tinnade e hoore ma no mbaɗɗa ni moom machallah no feewi inchallah nenne min mbami tan ko dow baram ko mbiyanamami hanke heccani ko hoore kaalid komi jiɗɗomo guila hanke taw hande arani kala situation mo wawi wonde mi muñanammo hen ɗum ɗon tawi mbima mi musata min hami doga walla mi yaha gallamen walla mi waɗa quoi que ce soit watta ɗum on banggue moom deñi ɗum ɓerde ma alhamdulillah te sa waɗano hono ni sa bettat kam saabu ɗum to gummiɗa to ko muñoɓe tan goni toon machallah ɓeydo tinnade tan foof ma moƴƴu sallah jaaɓi te eɗen nan kaalid ni hursinma mi haalnanima wona babam ko tikkani kam waɗi bone babam de woni situation nde kewno ɗo e galle hende affaire kalis o comme kawam wino ko aɗa yaltinanomo hen konko e kaw bas mbimi wadde comme arti ha ɗon nde kalis o yitande noon noddumo mbimam comme arti ha ni en an jaaha keptoya Nouakchott min kayitaji ma ɗi mi lijjatama jaaha koota babam to kaldirmi to e to ƴettiri to wona hay gotum babam instant oɗo mi rewat ñaam o rewanano ni min besodirata galle he anan toñi bammaɗe jeynaba koni ha koto yer wiya bamma yarsene hoota wona ɗum situation o wano e galle ala jeynaba ala an bamma addani ɗum tan jooɗade e famɗude ha bamma addi ɗum ko ɗum ɗo lijjitgol kayitaji muɗum an ko lijjide parani mbiya yo ya ɗum ko haala wona ɗum nenne babam situation o wano e galle heedi
on bangue tan mbawnon wadde pour affaire o seɓora ala ɗum mais bamam nanguirani ɗum comme no kaldirmi ni situation galle ɗum ko hendu arnondu tan koko ɓennata a fotano wonde ɗon aɗa wiyamo yo hoot walla naggam ɗum ɗon a toñide te mbaɗa feere belnoɗamo mi haalnimo noon de manga hankadi ɗum tan heddi welnomo de wat feere beldita e makko par ce que min aɗani mi yiiɗa ɗum ɗon joni joni mbeɗen mantuma ɗo aɗa yaha aɗa waɗiya goɗɗum vraiment mi yafno ni inchallah waɗamo neexal guittora mesuji maɗi hoto yejji ɗum ala probléme inchallah bandiraɓe nanɗon jaafoɗon eko esquete yo taƴa min jiiɗi ko All Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe mballe heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ne wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que jeeyi seno ko ɓiɗɗo pullo mballen mo daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla mballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullah oko ceerno Modou Aidara onon yiɗɓe All Vision onon wadɓe abonné All Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube All Vision jedde téléphone makko mbannon ɗum abonné e All Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceerno Modou Aidara tan nelaɗe almubam imin jiiɗi All Vision daña 100 000 abonné on mballe mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit. Barona hay darade min kay to ngomi ɗo komi tekkurma siɗo an min jeenaɓe nde foti wiidemi e poɗɗa ko hoodde gallo no wayni situation o waɗi feere duttuɗa paya Mauritanie min elle komi ɓittuɗomi ɗo gandanɗa hoorema ko joom galle makko jogui kam wi kam ko kañum ala probléme ene wawi no jimmi wonde ɗo no jimmi hoodde foof mboɗo wawi wonde ɗo ha no jimmi hoodde foof jeenaɓe no foti noddudemi mi sikku ko goɗɗum ene haalnami haala kodugol to gommi ɗo komi cekɗo komi décourma jib kiɗon jiimi gandumi ɓerde ma nde wela jeenaɓe wima noon kanko wi kam noon ɗum ninani ko noddi kam ɗo haalani kam ɗum min ko bettuɗomi ni wallahi allah no seeɗi noon jeenaɓe ko moƴƴo ko laɗɗo reedu ɗum koye wona ɗum woni probléme mo te o haali gonga noon o haali gonga kay sabu ko tagi o haali gonga kaw koɗugal gasat koɗugal kay gasat an mbinoɗa ko dakka suur liggititto kay ko ma jaaha so wimo noon kay ko balliɗɗo an kay aɗa foti yaade o haali an warses an ko galle ma jippimi ala wona galla ko an jogui kam allah wadde an ko fussinma e kodgolam walla 4 jours walla ɗum fussinnani kam hen allah ne seedi hay dara fussinnani kam mais komin ganduɗo jeyɗaɓa haalnin gonga neɗɗo sa woni a ari koɗangal a yii hamo koɗanɗa wima ya hoot garuɗa lijjide ko kayitaji lijjitani ya hoot so jamanu weeli gara lijjita wallahi min de ko ala ñiƴe ngeti kam an walla yejjitan min e ma poti ɗo walla an o galle fa jeeyi ɗum mi jeeyade kono en potani de ala jafoɗa enen poti mi jeeya en potani jafoɗa enen poti no potirɗen mi poti ka koɗo komi koɗo noon ka garɗo komi garɗo min e joom galle o ko mayde ittede hakkude men an kaaliɗo kono isiraɓe ton so ri ɓiya joni mbatton natton ɗum ko mayi ɗum ɗo ma woto haalnami haala cergal ɓiyam haal tan haala ko masa nandude hen cergal ɓiyam ɗum mi haalante tan mi pamira noon min e ma poti de allah kay wona en pota allah ndi seeɗi enen poti no potirɗen no poti an ko brique ma nen ɗo ciment ma nen ɗo on woppanan haala brique e ciment min ko joom galle acci kam ɗo nenne hoore mum kanko yiɗani kam hoore mum wi kam babas mi a wi aɗa wawi wonde an ko ɓiye wima ya hoot an ko culture mbinoɗa di te dimo ko konngol mum e joni c'est bon min de so ɗum woni taw ka mbira kara wona haasidam e gallo min a famɗiri ɗum ganda min e ma poti ɗo en haaside kay sino wona ko ɓiye wonata ɓaade arinimo o wi ya hoot min de allah ne seedi so ɓiyam wi kam oɗo bas yoni
yoni addi haala ma de yoni gilo mi tañudema ɗo walla jara ana hortani ñamde tan gonirɗa ɗo e gallo ñamde tan sa wiyama ni mbiya gonɗa koye safrade wi gonɗa koye fayrade wiya fa garol mimi accu ɗin médecin waɗi kam reconnaître ol médecin wallahi médecin waɗi kam reconnaître o waɗen kam régime alimentaire yo régime alimentaire allah ne seedi muɗon a gaddo fayrade wi noon tan mi ari fayrade annene haali fof so ɓooyi tan goɗa galle sehlam galle ma a hersana oyi mi foti balle keddarɗa